weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dumga bosaya dumga rinjawa dumga wuro ceerno dumga wuro alpha ko on waktu yoni ha to ndulmaji demɓe nder galle ceerno moussa gassama e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men hande altina o hoorejo leydi sénégal ma yetto toon to sédio ngam oɗo saaha waddi toon yewtere mawde no fewi kuccam golle ko fate banggue diwan ngam hollirede gila 2012 waare jappere leydi ndi ko fate banggue région mo sédio gueɗe kewɗe mbaɗama toon taw ene jeyno e nokku ɓurnoɗo joñade e wiide finoɓe toona to leydi mauritanie jagorɗo cellal ɓalli gendi ndi yamiri pharmacie ji leydi ndi nde guittata médicament biteɗo kabru tumo ganduɗa ko lekki ɗojjo wonande sukaɓe kame mawɓe gam teskede kiɗon lekki wona moƴƴi to leydi mali luural tawetegal hakkude bamako e kiidal jeeyi sababu ha hoɓel mo kiidal hanki o joɗodima e hooreji leydi algérie woni abdelmajid taboun gam dogde koyɗe jaam hakkude bamako e kiidal caggal luural bangal ɗon to guine konakiri seppoji ma garte leydi ndi société civile mo fndc kame anad ɗe kolliti ñande jeenayyi lewru fandu koɓe jippotoɓe booli gam wasde yonnude leydi ndi no joguirani kabruji men manaen ha to côte d'ivoire ma jaaha to nigéria kame burkina faso sierra leone ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena calil mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie concorde are dow moɗon onon yiɗɓe kanŋe e haalisa ko baylo tafowo ngana kettinaɗo e golle mum nunɗuɗo joɗɗo jungo so tafanima a liggue dande ñallata ko yeɓede mamoudou baylel sy gorko mo mbolo yela tafowo ngana kettinaɗo hande o guddiɗo mbayla yaadu kay jamanu inniraka bijouterie concorde ene tawe to duwala leydi camerouna kono hande kadi ene tawe e nder capitale dakar to wiyete parcelle assainies unité 21 so tawi a ari ha parcelle assainies unité 21 waɗɗani marche dior waɗɗani brioche doré o waɗɗani monument Serigne Bara ene hucciti e bedda unité 21 unité 24 koɗon tawete bijouterie concorde yaadu kay jamanu kono kadi bijouterie concorde haɗani ɗon tan ene jogui montoraji ngarɗuɗi taw kadi an jiɗɗo cuɗari mbandi noon sa jokkodire bijouterie concorde ma heɓen kollaɓi haɗani ɗon tan aɓe jooɗi lone luxe moƴƴe jaaduɗe jamanu kame cuɗari taw kadi ko ɓornoteri ko wiyete cuuboji moƴƴi joɗɗi jaaduɗe jamanu kono kadi sa yiiɗi hebde hen kollaɓi jokkodirta koye bijouterie concorde wotto woɗɗu mbaɗata ko 00 221 77 703 83 97 walla mbaɗa 78 343 65 83 numéro ji ɗiɗɗi kala aɗi mbaɗi whatsapp so duwala leydi camerouna so tawi kadi ko dakar lamorgo leydi sénégal bijouterie concorde e dow moɗon tafanma kanŋe tafanma haalis yaada e jamanu ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawalla eddanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru
ceerno Djiby Sy ene yaranɗe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedde rafini yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni madde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni ƴetta ɗum jiya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tourde leydi Sénégal arti oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp. kala noon donc heɓdir ceerno Djiby Sy omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗine mum kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni. tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya. tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taari leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA. kala jiɗɗo neddude haalis waɗnede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi Orange Money. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko. bandiraɓe fulɓe, bandiraɓe Afrique naaɓe, musidɓe gambinaɓe no didorno ko soynatono to saami hocce ko ɗannentono leydi e leydi Allah addini on ha e nder cuuɗi moɗon meta Adama Balde guiɗo fulɓe kala ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Balde ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement omo andina dendagal kiline makko e yimɓe makko e yaadiɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambi. to leydi Gambi to nokku biteɗo Serekunda waɗɗani Serekunda e leegal bitegal nema kunku sara juma alkali kala mo namdiɗa galle maître Adama Balde ma adde ha jettoɗa. maître Adama Balde nde safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe gorago e yaaɓe yitade koye mumen. maître Adama Balde ne yarana ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi ɗaɓɓoɓe kayitaji yiɗɓe visa ji yewoɓe embauche ƴeewoɓe nationalité kala sa jokkodiri e maître Adama Balde joni mbiya alhamdulillah. maître Adama Balde ne yawre ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabruji. maître Adama Balde ko moƴƴuɗo longala joguiɗo ɓayre mum ha timmi ene loota ɓayre fannuji kala. maître Adama Balde ko pirowo koyɗi bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ma ha mbiya yoni. maître Adama Balde caggal nde waɗi tour e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni mo tawi to leydi Gambi mbiɗen to Serekunda e leegal nde wiye e nema kunku sara juma alkali kala jiɗɗo jokkodirde e maître Adama Balde so leydi Gambi mbatta ko 00 220 529 50 09 walla mbaɗa 00 220 265 27 71. so tawi ko yiɗɓe jokkodirde e maître Adama Balde to banggue WhatsApp ko numéro uji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 454 27 09 walla mbaɗa 00 221 77 949 73 83. maître Adama Balde ne wiye dendagal yiɗɓe mum yaadiɓe mum ne mbaɗata abonné chaîne makko YouTube e hello makko Facebook mbaɗa ko maître Adama Balde jengueden Fuladu ma yi toon gueɗe payjunde nde waɗata. maître Adama Balde mbadden danɗo faade makko.
musidɗo tedduɗo fulnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena on jaam woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru joguiɗo caɗele diabète eko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓanduma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓernde ma ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.gorelteye.com ma yiyan toon hoore maɗa kala sa yiiɗi hebde tonggode gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wattu woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zengue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase jeeɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jillu hoorejo leydi Sénégal jillu faggudu to Sédhiou ko hanki kikiɗe wottijjuno toon kono ko hande laatoto nguɗon jillu ene jeeya hen batu moɓe iniri conseil présidentiel batu jagorde mawɗe no feewi gam yurnitade caɗele diwan o tugganma 2012 ha yettiɗo hen ko golla e nder diwan o kala ene teska région mo Sédhiou ene jeeyno e nokkuji ɓurɗi joñade lobbinade mettuɗi yaltude no feewi caggal wuura toon ko ndema e awa yogay gueɗe goɗɗe kala kono kadi teskede oɗo saaha mawɗude ndi waɗi toon gueɗe kewɗe ko fata banggue booli e pomuji e nokkuji goɗɗi kala ko wona ɗum konon ardiɓe catala puma mbaɗi toon jillu mumen ko fade banggue booli jangde cellal coura ndiyam jarateɗam ɗen gueɗe kala ma je gueɗe laatotoɗe haɓuro wawde ɓamtude nokku o kanko mawɗo ndi omo tijja toon jaɓɓugal paayodingal no feewi ma en garto hen e nder kabruji men a garoyoji caɗele politique leydi Sénégal Aliou Tine gonnoɗo gardinoɗo radio mo ganduɗa kam ardi Africa Jom yidde mum ko dialogue kaldigal gonga e gonga ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti hakkude laamu ngu kame landaji goɗɗi dawriyankoji lundiɓe laamu leydi ndi kanko on Aliou Tine hanki o wo joɗodima yogay terɗe taw koye jeeyaɓe yeewi askan wi ne hen Habibou Sy Cheikh Tidiane yum ene hen Déthié Fall ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi yiddemo ko kamɓe kalde ɓe joddoto beele jaam duumiɗo ene wawa artude nder leydi ndi Sénégal maître Abdullahi Wade laaminoɗo leydi ndi dutinoɗo to leydi France kene wona balɗe nogas arti e nder Dakar laamorgo leydi Sénégal ngol lawol noon warani goto mo arde joom suudu makko Viviane Wade ɓe gari koye jet privé wi L'Obs ko wona ɗum ko noon ene gasa ɓoyata
maw yaltina konngudi makko ko fati bange hebanade candidature PDS taw kadi ko fati bange 2024 caggal oɗo saaha mo gonen ɗum woni oɗo saaha ko dikkorte e ndeka lamba dingiral mum ndeka leydi a Sénégal khalifa général mo Ceneba woni Serigne Hassan Seka holliri weltare mum mawde no feewi faade mawɗo leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal Serigne Abdou Mbacké Karima Mbacké Fallo onde hollirno ala kala bawde tamde leydi ndi ha ƴellito yaada jamanu so wona président Macky Sall ko on tan woni mo ɓe jiiɗi gembude e sungoji paaɗi kankone on khalifa mo Ceneba suuɗaki hen holliti oɗo saaha darde ene yooɗi ne garɗi wonade darde Macky Sall so tawi kay on ɗowi leydi ndi ene gasa leydi ndi ɓuura tan ko yarude yeeso goɗɗo kay gembiɗo ha tiiɗi gembani hitande fande 2024 e sungoji mum ko gardiɗo PRP woni Déthié Fall kañumne waɗi moɓodiral mum manggal no feewi yaadi makko iwɓe yogay lobbuɗi nayyi leydi Sénégal kala gam gembudemo ha tiiɗa beele o wona mbiri mabɓe ƴamowo lefol laamu 2024 beele o wawa ƴewde somo lomto hoorejo leydi ndi a Sénégal caggal nde yaltini konguɗi cofɗi no feewi hoorejo leydi Tunisie faade ɓen hoɓɓe Afrique naɓe ɓaleɓe taweteɓe nder leydi Tunisie laamu leydi Sénégal ƴetti peeje mawɗe no feewi taw koye jagorɗo affaire étrangére leydi momo jokkodire ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo to Tunisie ko ɓuuri yawde yaccade wonande ambassadeur nde yaltinta tongoɗe wonande ɓen ɓiɓɓe Sénégal naɓe taweteɓe toon beele ene gona ndenka e kisala toggolf sud toonne kadi ko gorko goto dañi fiyede toon bongal hanki ko Allah faabimo ɗon ɗo police yetti ɗum ko caggal nde o salminno suka gorko goto on memti seeɗa e terɗe mum ndeke tawani ɗon haydara ɓe mbi ndeke ko gujjo terɗe caggal ɓe piima hawre police ari nde police ruttite oɗon gorko laari tawi tigui terɗe mum ne toon ko ɗum jeeyi sababu faabade oɗon a gorko to Diourbel ko tana musɗo waɗi toon ko cukalel almudel guel duuɓi 13 AC tawane welta e lekki heddodaki e wonki muɗuma to legal Grand Diourbel ceerno makko e almuɓe wonɓe nanganoma hen ketta tawa ko MC goto e almuɓe he mawɗo seeɗa kam waɗimo oɗon yarga o noon wiyama teɓ ɗum waɗi ko ñande alhamisa ene jofi aljuma o nonoɗo saaha waɗama defrene tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe to Tambacounda kene tolno e sukaɓe rewɓe nogas taw ko jeeyaɓe to Nigéria kañumen nanga to 15 bugu ko legal wiyete noon e tawi nder Tamba ɗon ɓe jeeyata terɗe mabɓe tugganma tan 20 heures ha 3 heures jamma kala cosoho mo jiiɗa yahata kene ƴaaɓo seeɗa ene faye toon gam weltinoyde fittandu mum mawɗo mabɓe gadduɗo biyeteɗo Mokkalo on noon waɗama defre sukaɓe rewɓe kala oɗo saaha ne tawi cuuɗi niɓɓiɗi aɓe paadi ñawore mabɓe jogorde yande ñande alarba paaduɗo hen noon so jomiraɗo haaji accident musɗo baɗɗo hanki sanga juulal gueeƴe to lawol VCN lawol Tivaouane hakkude Jakarta goto kam ene wondi e 7 place ɗiɗo mbasi hen pittali men hen goto ko ɗon e ɗon wasi fittanum goɗɗo ko ɗon ɗo naweteno toon to hôpital wasi fittanum gañiɓe nawama toon to Thiès jeheten ko ha toon to Dumga Wuro Alpha ziyara ceerno Cheikh Ly gasi hanki o kono kadi ma en jaaton tawyen toon nelaɗo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe mo jorgo miijoji ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane ma artanen seeɗa e tonggaɗe toon ceerno Ibrahima Saydou Kane aɗa to Dumga Wuro Alpha en direct jayde weltare TV assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله. ceerno Abdullaahi Saar moƴƴere Allah e maɗa hande o eɗen tawe ɗo e Dumga Wuro Alpha hande ñalawma ko altini nde yara e nogas jeeɗiɗi lewru ɗiɗa ɓiiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati e Allah addini en ɗo notitade e ziyara Dumga Wuro Alpha mo ganduɗa waɗante ziyara o ko ceerno men ceerno Cheikh Yumma Kane Ly yo welede Allah woni makko jogli windere duuɓi fof komo yiyanimo woodi kono hande mo nananimo heewani
e woni jaatigi hoɓɓe ɓe noon ko khalifa galle o ceerno Mouhamadoul Amin Ly yo Allah jurno gurdam makko taw no wondi e cellal. Ziyara o ko oɗo waɗi ziyara battuɗo 4 ziyara ene ardo ziyara o noon ene ɗowa ziyara o hono khalifa galle ceerno Mouhamed Baba Talla ceerno Siraji Talla o ɗowi ziyara o no haniri ni kanko e wondude Sharif Mouhamadoul Amin Haydara mo ganduɗa ko khalifa galle Sharif Amadou Haydara mawɗo to Mbour jooɗi e hoɓɓe ɓe ngari diwanuji ɗi foof ngari noddanoɓe ɓe foof ngari jeeyaɓe Allah ɓe foof ngari e ceernajo o noon o haali haalande ko adi ziyara o ene ara o wi kala mone ara yo ardu anniya wonde ko dewal Allah tan watte ziyara he o duwanade mo kanko baɗanteɗo ziyara o nde Allah ɓeydata moƴƴere muɗum e makko toon to woni to e dendagal mayɓe julɓe foof ko ɗum kam adi ko duwanade dendagal mayɓe julɓe foof e duwanade kadi dendagal wuurɓe foof julɓe noon e heferɓe fof ene duwane nde Allah waɗante en moƴƴere waɗana julɓe ɓe moƴƴere aduna e lahara foof ɓe gona julɓe ɓe Allah waɗanaɓe moƴƴere e aduna he lahara to so ɓe gari ko Allah andi no waɗiran tan ziyara o fuɗɗama tan ko ñande aljuma délégation gummiɗo Dakar o ari ko ñande aljuma nde aljuma o kikiɗe waɗa asrul jumati ñande aset nde beetawe e waɗa silkeji e duwowuji julɓe foof duwana nde ha jamma hirde waɗa almuɓe mbaali mantude nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ha weeti ñande aled nde 10 heures yimɓe jeehi bamule juuroyi rawda wali o ceernajo o dowuji mbaɗa toon ceernajo o kadi omo jogui aada kala hitande omo duwano almuɓe duwodirama toon o wasiyima almuɓe ɓe nde almudo fof kala jaarowo e martabu almudagal nde wonata almudo teddina kala jaarowo e martabu ceernagal o wasiyima kadi ceernaɓe ɓe o wi kala jaarowo e martabu ceernagal kala almudo mo yi yo wat ko almudo makko tan o wasa wiide almudam almudo o wasa wiide ceernam ceernajo o wiya almudo men almudo o wiya ceerno men ewa nde yimɓe duwi toon garti ha ɗo galle ɗo ewa nde yimɓe jettitiɗo caali galle ɗo e jom wuro o hokka konngol bismi laamu gouverneur o ari préfet o ari maire uji diwan o fof ngari jom wuro o hokka konngol o bismi dendagal hoɓɓe arɓe ɓe fof ewa nde o haali o gayni kanko préfet o walla gouverneur o kanko no o hokka konngol o haali ko fonno haalde ko o haali haala mbarka fayida ewa konngol ngol arte khalifa o hono ceerno Mouhamadoul Amin Ly o wasi julɓe ɓe fof o wi julɗo fof tan ko fewde ko gueɗe ɗiɗi tan e ko Allah yamiri ko mbaɗa ko Allah haɗi ko goppa o wi noon wadde ko Allah yamiri ko ene waɗi baraji kono woppude ko Allah haɗi ko ko ɗum ɓuuri wadde baraji o wasi kadi yimɓeɓe nde yimɓeɓe nehata sukaɓe ɓe nde kadi ɗofto kadi wonɓe dow mumɓe kala gonɗo less ɗofto gonɗo dow kala gonɗo dow yurmo gonɗo less ɗum ko hadis ko nelaɗo wi noon o wi kadi haala makko ka so tawi ko haalata ko wona tan bindi kaali e hotoɓe goppo o haala kala ko haali ko wona bindi hotoɓe jaab kala ko haali omo fawi bindi yoɓe jaab e ko ni tan haala ka wayi ziyara o yimɓe duwi cafti ko ni ziyara o yaari en ñaaguima noon yo Allah hollu en oɗo saaha mo wuuri e o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane taweteɗo ɗo e ɗum go wuro Alpha ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane nelaɗo Jayde Weltare TV to dumga wuro Alpha min calmini dendagal sernaɓe almudango kala e dendagal dumga naɓe kala sen jiwi to dumga wuro Alpha jeeten ko tan to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dendagal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor ambassade rumanide ari ɗo e nder Ziguinchor o addi ballal 15 million matériel holɓe o totti ko lycée Oumar Lamine Badji goɗɗo ga e Djoubok ɗum noon ina wayno kamɓe jangguinoɓe ɓe e para élève en ɓe e élevaji ɓe kolliti weltare mabɓe nde wonno ngal ɗo ballal 15 million ko adda ɗo henna ko e matériel walliti ballal pour affaire élevaji ɗi no fewi ina wayno université Assane Seck directeur kuddude ari ɗo henna heccitawel o holliti noon ƴewde golle gonɗe ga henna ɗe
no ɗe mbayi ngarɗude walla wasde ngarɗude o tawi noon golle ɗe ina peewi kadi élevage ɗi kadi étude aji ɗi kollitimo e weltare mumen. so inumima ɗo eɗen gandi président de la république ina wayno hanki omo tijjanno e ɗo Sédhiou ɗo holɗo jippoto noon e hélicoptére makko aéroport Diender o aɗana ko hélicoptére joni noon ina wayno Tamba Kumbanaɓe kamɓe de ɓe bertanimo tapis rouge ɓe kolliti weltare makko e garangal e région o yew askan noon kamen mbi ina kebla ni so ari o dañata ɗo tan ko caɗele ma ngullumu façon gulali foof ma mbaɗ hen in cuwa hebde kabaruji noon ummoriɗo to e Sédhiou correspondant men o suwa taw haalane holko kewi toon hanki kono kamɓe kam hanki ko ɗuɓe keblanini beele ɓe mbaɗi walla ɓe mbaɗani ɗum ko koyɗol mumu en cuwa taw andu ɗum ɗon ɗum noon ina wayno région o Sédhiou kam ina heblani garangal président de la république ɓe ñanti holɗum taliji ɗi ɓe ñanti leɗɗe ɗe ɓe ñanti holɗum gouverneur o ñantama e dennagal kamɓe foof eɓe keblani ɗum pour garangal président de la république nde wonno koɓe mbino yo waɗanɓe fof waɗaniɓe ɗum. Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko Mbotto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkondirde Sar Abdoulahi Saar yallo ke walde Amadou Isaga Keɓe jayde Weltare TV to Ziguinchor amina ya rabbal alamina to Ziguinchor Mauritanie météo mo leydi Sénégal kamɓe météo mo leydi Mauritanie kala ene jertina joloɓe maaje kaɗɗe mum awoɓe ɗum fuɗɗata ko ñalawma janggo nogas e jeetati ha fayanma ñande alarba goo fanduɗo hen nan ɗo woni alarba ɓawo janggo nde yimɓeɓe ɓurata rentade mayango ko finnugo ɓernde mum welani woni tan ko bempeƴƴe mawɗe baɗe no kaaƴe ne wawi haytindema haytina lanel ma rokkuma caɗele ɗum noon rentade ɓuuri safrade to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli gendidi hanki yaltini kayitol muma ngam yamirde wonande ɓeena yeeyoɓe e addoɓe sottoɓe kala taw koye pharmacie ji addoyoɓe caggal leydi taw ko yogay leɗɗe ha tenti noon leɗɗe paabotoje ko fate banggue ɗojjo ene hen ko leɗɗe sukaɓe ene hen ko mawɓe ko ɓeeta carboto ɗum noon oɗo saaha nde dartinte ittete e nder pharmacie ji ɗi kala ɗum ko caggal organisation mondial de la santé tuma nde ɓe kollirno wonande kin lekki aki teska ki wona moƴƴino fewi ko addude caɗele e yimɓe kame sukaɓe mawɓe kala ɗum jeeyi sababu no ɗo saaha wo yamiri ɗen gueɗe kala nde jippinta itte yoga e ɗina nokkuji jeeyoji ɗeɗon leɗɗe kala bato jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu hakkude makko e ardiɓe parti ji politique leydi Mauritanie taw ko keptinaɗe nder gendidi ɓe mbaɗi jonde mabɓe nden jonde noon ko disnodirde yogay gueɗe ha tenti kadi yogay saggere wonde hakkude mabɓe kame catal tambingal ko fate banggue sarɗiyeji ha tenti tugnorgal leydi ndi gam heɓanade sumgoji sarɗiyankoji kamne régional ne wondi kadi e local ɗum ko sappo e tati lewru mai 2023 nden jonde noon ardiɓe yoga e landaji dañi wullitade toon gueɗe kewɗe ɗeɓe manki famde ko fade banggue juɓɓudi catal tambingal ɗiɗon sumgoji leydi Mauritanie sifande nandirala ko fade banggue ɓamtare ɗum koye programme Nations Unies fedde gotago windere nde taw kadi koye gueɗe ɓamtare rewɓe e nder dawrugol leydi Mauritanie nde rewɓe tawete hen no fewi kam wondude heblo to banggue oɗon fannu taw kadi ɗowi ɗum ko jagorɗo nden ka walla mbiyen jagorɗo rewɓe kame sukkaɓe mo mbiyata Safia bento intaha ha hakkude mum e en jaya mo Nations Unies beele sukaɓe rewɓe walla ni rewɓe leydi Mauritanie mbawa tigui heblede to banggue dawrugol haɓe ɓuura jeeyede dangge politique mo leydi Mauritanie al akhbar holliti hewɓe finoɓe taw koye diwana nokku biyeteɗo waɗani ne tawa e nder état mo adrara wuuro ngo mbiyata Tunshet ene tawe toon ɗom ka mawka no fewi ɗoɗo nguleki joki e kala banggueji ɓe gollitima e kala banggueji ala ko gasi ɓe kolliti wuuro ngo ko wuuro touristique kala kay tourisme aji arɓe ha toon ma jetto haɗi nokkuji kala ko nokkuji ceene pawdirɗe bilɗe yillade kono ɗo saaha ko caɗele mantiniɗe ɓe jogui laamu ngu suwa taw uddide guite mum gam fabade ɓe sahani aɓe jaaha ɓe miijo gam uddude wuuro ngo ɓe jaaha ɓe paaya nokkuji goɗɗi ɓe rima catal biyetegal tajure nde wawata fabade ɓe Algérie holliti
jaggino yontere yawtunde sukaɓe Mauritanie naɓe yiltoɓe kanŋe ha naate leydi Algérie kene foto wonde 12 Algérie na 12 Mauritanie najo nangganoɗe toona nawtama ha to keerol leydi mum woppa toon aɓe tintina ɗuma tambiɓe nden kay kisal leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie noona ala taw ko haali hen haydara so wona e kala sahani heewi erade ɓiɓɓe leydi mum katte e nder leydi mon ndentoɗe yaade leyɗele takkiɗe mon gam rewde beelema jiilugol kanŋe ha bomboje walla goɗɗum itta on tona catal sumgoji leydi Mauritanie ɓe kolliti jamma beɗɗoɗo henno binditagol ngol gasanno ha laaɓa ɗum nan gam teskede ko winditi ko wona ko heewi no feewi kene fotonde million e feccere neɗɗo ɓiɗɗo Mauritanie najo woni ko winditi ɓe ɓeydi hen balɗe sappo ɗen balɗe sappo aɓe eri hen ɓiɓɓe gendiniɗe ɓurata yaltude gam winditade ha ɓura yajje alliance Mauritanie woni landaji dentuɗi yiyande ɓe kolliti catal tambingal sungoji leydi ndi ɓe jonnani hay seeɗa leelgol mum ko fate banggue binditagol tajje ɗin seteji yahoɓe caggal leydi gam windidde ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ɓe kolliti ɗum ko ɗawde wonɓe ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ko fati e banggue sumgoji batu jagorɗo leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi holliti alhamisa paaɗoɗo heno oɗon batu yuɓɓinte ko wuuro wiyetego Neema tawete koye état mo bassin oriental ɗum ko caggal hooso nde yuɓɓinano ñande alhamisa nde ɓe paayi ko toon to Neema noon hewɓe fuɗɗima yettade toon gam yurnitade caɗele diwan o taw kadi oɗon batu jagorɗo fawiti ko yurnitade gueɗe ɓamtoje diwan Neema guila to banggue cellal jangde nonne kadi ko fati banggue kuɓɓam booli e faggudu e ndema e gueɗe bawɗe ƴellidde diwan o ha ɓuura yaadude e jamanu ñalɗi pinal balɗe joyya ɗi soninkoɓe juɓɓinanno ɗon ɗo capital lamorgo leydi Mauritanie gasi ha laaɓi hanki o e tawtorede wonande Mariama Fadela da woni joom suudu hoorejo leydi Mauritanie kame jagorɗo rewɓe kame sukaɓe ɓe mbawi tawtorede rewɓe soninkoɓe mbawi yewtidde mabɓe ko fate banggue financement développement ɓen rewɓe ha mbawa ƴellidde gueɗe mumen kame faggudu e fandare ɗum ko caggal balɗe joyya wonande hollirde pine mumen e coñce mumen e ganni mumen kala iwɓe leydi Sénégal Mauritanie iwɓe ha to Mali Burkina Faso leydi Gambie tawiɓe Mauritanie ɗum waɗi noon ɗiɗon ñalɗi ndewnama lawol kono kadi ɓe bismima hen kala leƴƴi hoddiɓe mabɓe kala kañumen e koye men jiitima hen koye mumen to leydi Mali sen giwi to leydi Mauritanie état major général armée leydi Mali wo holliti kene tolno 73 taw ko joguitiɓe armée ji tuumaɓe e ko fate banggue terrorisme en woni teɓɓitaɓe 54 tuumaɗo ene gollodira e ɓen mbiya teeɓa kadi kene foto wonde 26 AK 47 ko fetela ene wonde sarsoraji mum woni ko tetta hen 10 ha 24 duɗo henna lewru ɓe mbaɗi kene wona frappe uji 7 taw koye laana ndiwaw gona ka dowa pikkopaji 2 ko hinde otoji bonna hen 31 moto woni ko derguita hen 7 engine taw ko pettoje 49 saga mo 100 kilo taw ko maaro ɗum tetta wiya ko asakala ɗum ko hakkude boni meneka ansogo tin hamma e leloyo ɗiɗo nokkuji kala woni ɗiɓe jilli ngam wawde habtade ɓeɗon ɗum ko caggal jango wannogo toon to bankas commune mokkoni ɗum waɗi koyɗeɗo henna balɗe ha ganduɗa kene tolno e 13 jamburu fittandu mum ittane hen kolaɗo kuɓala maire nokku o ene hen kadi cukko hoorejo lokkal nokku o ene hen imam nokku o ɓeɗen kala pittali mumen guittama hena keddoɗen ha joni koye leydi Mali to leydi Mali keddoɗen gartaten koye finoɓe toon to Mahinna finoɓe e nder diwan mo Mahinna to jeere marena oɗo saaha ko weltare fuɗɗi dañede toon e wiide Mali akti ngam teskede cogguji kewɗi gustima ɗin cogguji gustiɗi oɗo saaha ko fate banggue basalle kame pomme de terre e maaro ene wondi kadi e nebam ɗeɗo henna gueɗe teskama
ustugol oɗo saha kilo pomme de terre walla ni basalle ko temedere mbuuɗu ɗon ɗo wonno temedere capanɗe jeegoma so tawi ko nebam mo 20 litre o oɗo saha yeyete ko ujunnaje nayyi mankuɗe temedere ujunnaje nayyi mankuɗe ujunnaje nayyi mankuɗe temedere walla ni a temedere so tawi woni koye sahaji ɓennuɗi ene yeyeteno ujunnaje nayyi ha ujunnaje nayyi e temedde ɗiɗi so tawi ko sac maaro mo 50 kilo ene yeyetno ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi ene yeeye hande o ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi nden ne yeyeteno ujunnaje ɗiɗi e temedde joyya ujunnaje ɗiɗi e temedde tati ha fayenma ujunnaje nayyi jafuɗon ujunnaje nayyi e temedde ɗiɗi yeyete oɗo saaha mo gonɗen nden ne yahanno ha ujunnaje nayyi e temedde tati walla ujunnaje nayyi e temedde joyyi so tawi ko gawri kilo mum ko temedere walla temedere buuɗi sappo nden ne yeyeteno ha temedere e buuɗi capanɗe joyyi walla ni buuɗi capanɗe jeegom hewɓe hen kolliti weltare men taw sakti ɗum ko jayde Mali akti Burkina Faso ne wonde Mali oɗo saha ɓeyti jokkodiral to banggue faggudu nden ka hakkude leyɗele ɗiɗɗe ɗum ko caggal jillu hooreji jagoɗe leydi ndi woni Chekela Kogala Mayiga hakkude makko e nando makko mo leydi Faso tawtorama uddiɗgol FESPACO kono kadi ɓe mbawi sifondirde toon sifande hakkude koninkoɓe leyɗele mabɓe nden ka e kisal kono kadi ɓe kaɗani ɗon tan ɓe kaali ko fati banggue jokkodiral to banggue hakkude faggudu leyɗele a ɗiɗi ɗe Algérie Abdelmajid Tabboune bismima hanki hobbela mo Algérie watɓe kiidal ɗum ko caggal nde herƴi hakkude kiidal e Bamako to banggue sifande Alger 2015 kanko Abdelmajid Tabboune holliti dogde mo hen koyɗe jaam ha jaam duumiɗo wawa artude e oɗon fannu jeheten ko tan to leydi Gambie jaɓɓuɗen musidɗo men koddanene Abouba ñalɗi diine baɗanoy toon ambassadeur mo leydi Sénégal holliti ɓiɓe ɓen Sénégal naɓe taweteɓe leydi Gambie ɗo e alarba paaɗo o maɓe keeb kayitaji jibinande woni hen kadi ma balle ha keeɓa kayitaji mumen koddanene Abouba. no adori wadde e kala hitande timmode deftere nde imam Ceerno Ahmadou Aw jeyaɗo toon to cuuɗi men to tulde gaale mo Allah joƴƴini ɗo hande e wuro Serekunda e leegal ene wiye Ibo Town heeɓi tawtorede ɗum noon hilifaɓe diine hewɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi ardiɓe dental Daka tawtorama nde ɗo nente ñalade gardugol Mamadou Belal Ba e Ceerno Amadou Ba kono kadi tawtorama imam Ceerno Moussa Ba tawtorama kadi shérifaɓe ummiɓe toon to Algérie ha kadi shérifaɓe ummiɓe toon to Fouta kono noon woni belamma mawɗo e oɗo kikiɗe sabu ɗum kanko imam Ceerno Ahmadou Aw wonanimo belamma no feewi ɓeɗo julɓe no kawriri ɗo henne dittini hennete e tanum Cheikh Oumarul Foutiyou Tall mo ganduɗa kadi ɗum joɗoniɗo galle Ceerno Bachirou Tall hono biteɗo Ceerno Djiby Sow ɓeɗo foof keeɓi tawtorede ndeɗo enen tiñalande kanko imam Ceerno Ahmadou Aw weltinima julɓe ɓe o holli belamma makko tigui rigui faade e gardiɗo wuuro Ibo Town alkali o woni biteɗo Tidjani Jeeju kanum arani laamu leydi Gambie arani laamu leydi Sénégal ko biteɗo Basirou Sène kanum woni ambassadeur mo leydi Sénégal joɗiɗo henete Banjuli kanko Basirou Sène nde o ƴetti konngol o holliri o weltinima Sénégal naaɓe ha tengti e ɓeɗo lamɓe ɗiɗo no gone yarude hakkude ɗeɗe leyɗele ɗiɗi ɗum ni kanko Basirou Sène o holliri alarba de oɗo mo paaɗen ɗo e wuuro Serekunda kala mo ganduɗa a heeɓi ɗo ɓiɗɗo taw ka jibinanɗo leydi Sénégal de ya ar pewneneɗa ko wiyete ko extrait de naissance woni kaydi jibinande taw hay mbuɗo a yoɓata hen walla kadi sa yiiɗi fewnude ko wiyete ko carte de consulaire pour ambassadeur o wawa heɓtindema aɗa ɗo e nder leydi meɗenete Gambie ɗum ɗon noon on kabaru wonani belamma mawɗo ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe holliri kadi mo weltini Sénégal naɓe no goniri ɗo e Gambie kono mo weltini Gambie naɓe kadi no jaɓɓiri Sénégal naɓe ni hennete caggal ɗum imam Ceerno Ahmadou Aw totti hatmo oɗo biteɗo Ceerno Basirou Sow mo ganduɗa kanum joɗoniɗo galle Ceerno Bachirou Tall to Louga o holliri belamma makko mawɗo o duwoni julɓe o duwoni umma l'islam o ɓe dokkodiri aade noon koye hitande fande so Allah lamɗo jaaɓi ko denen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba sen giwi to Ibo Town Serekunda jeheten ko ton to leydi Guinée Conakry société civile kame landaji lundo FNDC ko société civile ANRD wonande ko landaji
dentuɗi dondindi sembeji men rpg arc-en-ciel ko landa alpha konde ffp ne wonde ffsg ne wonɗe ɓe kolliti kamɓe kala maɓe moɓodir ñande jeenayyi lewru fanduɗo hen ɗum woni mars ngam hollirde mette maɓɓe to Conakry mango faade CNRD no jogori laamu leydi ndi kala ala hen ko feewi haydara seppoji teskama koko jogori ruttade siftinde ɗon ñande 16 lewru nduɗo hen ndu gonɗen seppoji mbaɗin toon ha yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen jagorɗo affaire étrangére mo leydi Égypte biyeɗo Chame a Cherki waɗi jillu mum hande o to leydi Turki kame Suria kala ɗum noon siftinde on hakkude leydi Égypte kame Turki e Syrie ko leyɗele ɗe kaldatano ɗum ko duuɓe kitale ngaldano haaju kono jeeyi sababu hestitinde ngalɗo henna jokkodiral kiɗɗungal taw kadi ko leyɗele dumtodirnoɗe koɗo henna séisme yerɓande bonde leydi arde toon ha jeeyi sababu kene tolno 50 e ko fawi ujunere fittandu heddi hen ɗum noon ko hande o fuɗɗi jillu makko tene kadi hande o teskama won yerɓande leydi wande toon to leydi Turki to Côte d'Ivoire meeting mawɗo no feewi waɗi ɗum parti africaine PPA landal Laurent Gbagbo ɓe kolliti ɓe goni koye heɓanade nogas ɓe goni koye heɓanade 2025 sumgoji ngam ittude régime Alassane Dramane Ouattara ha laaɓa e nder leydi ndi ko wala ɗum konono dental ngal ɓe mbiyata kunasu ɓe kolliti e rango mabɓe faade Alassane Dramane Ouattara ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire wuurɗe toon to Tunisie koɓe ujunaje 351 ɓiɗɗo ivoirien nde mbawata rokkede nden ka ekkisal jaam caggale kala saaha lebte mawɗe mbaɗe e dow mabɓe Tunisie fedde darnide haqqe innamade ne mbiyata AEST ɓen jaltini ɓattaki men hande o ɓe kolliti aɗa hanki o étudiaji 4 e nder leyɗele ɗiɗi woni Gabon kamen wonde Côte d'Ivoire ɓen tawitanoɓe to campus moɓe mbiyata Ibnul Khudrum ɓenne kadi lebta toon lebte mawɗe jaltina campus o ɗum ko gila tan nogase gondude hen lewru hooreji leydi Tunisie nde yaltini konguɗi mum cofɗi faade hoɓɓe ɓaleɓe taweteɓe e nder leydi muɗum to Nigéria gila aset ha ɗo hen nde sungoji jawti alet hanki ha fayi hande wonde aɓe jokki limde ha hande ko fate banggue limore hol jogoɗɗo lomtade Mohamed Buhari kene tolno 87 million woni ko yalti gam suɓoyade hoorejo leydi mum kanko Mohamed Buhari o wooti koto wuuro makko to wiyete Doura ne tawe e nder état mo Katsina tono wooti ko wona ɗum ko kene tolno 18 parti kono landa PDP e gardogol Atiku Aboubacry o erima catal tambingal sumgoji leydi ndi nde uddita guite mum reena gila guyka laatade hen to Burkina Faso ko fate banggue udditgol FESPACO ñalawma hanki o tawtorede hoore jagoɗo leydi ndi wonande film Burkinaɓe taw ko biyeteɗo Sira heeɓi jeenari mawdi no feewi ndin jeenari noon ene jeeya hen 15 film africain oɗo saaha rangde wonɓe kay oɗo saaha e miijo hebde jeenale ko fate banggue FESPACO mo 2023 gonɗo e yuɓɓinede toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso Sierra Leone candidature parti APC taw kadi ko Samoura Camara gonnoɗo e jillu mum e nder leydi ndi ne heɓano sungoji ɗo tane 24 juin 2023 kam wiya teb oɗo saaha jogori ko nottade justice gam tumedemo ko fadde banggue mbuñaari corruption e nder leydi ndi so tawi ko tuuma ko ala ko woni makko o jokka wonande jilluji makko so wonko woni hen ya taw mawo jogora wonde candidat walla ni jeeyoɓe e ƴamoɓe lefol laamu Washington oɗo saaha joofima peɗeli tumde groupe Wagner ɓe leydi Russie ene wonde rebelle mo FACT taweteɓe e nder leydi Tchad kono moltotoɓe to Libye mbaɗi malde mumen yidde yoɓade fittandu hooreji leydi Tchad woni Mahamad Idrissa Déby Itno ɗum ko on lomtiɗo bamum gila 20 avril 2021 kono ambassadeur mo leydi Tchad taweteɗo to Washington hay konngol suwa tawa yaltinde hen Italie kene tolno e 60 fittandu migrant ɗannotoɓe ɗallede ndewani lawol ko laana mumen yowi kamɓe kala ɓe mbasi pittali mabɓe wi maire nokku mo mbiyata a Cotrona kono ɗo saaha gone ɓalli mabɓe a gawama jonde nden ka ekkisal jaam holno artirta
hakkunde wonande israila kame Palestine état mo israila kame autorité palestinienne hanki mbatino toon to Jordanie hanki ngam yurnitade ko fari bange caɗele akba no jam artita toon kono haɗani pelɓodiral bangal hanki to nokku biɗeɗo hawra ha ganduɗa sukaɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen Chine hande o haqqillaji kala ketti toon kamɓe gonori jogorɓe dogde koyɗe jaam no jaam artiri e aduna o ha tenti hakkude Russie kame Ukraine ɗum noon ɓoyata wonande Europe naɓe hewɓe ma ja toon to Chine ɗum ko ñalawma janggo o gardiɗo leydi Biélorusse ma wattona jillu mum to Chine ko wona ɗum ko hoorejo gardiɗo ko fari bangue commission union européenne kame gardiɗo union européenne ma mbattona jillu mumen en avril Emmanuel Macron hoorejo leydi France ma yilloyo toon France hande o kikiɗe ɗo kaleten Emmanuel Macron ma yaltin konngudi mum ko fati bangue politique hakkude France e Afrique jokkodiral to bangue koninkoɓe ɗum ko balɗe seeɗa ko addoto jillu makko e leyɗele 4 e nder Afrique ngun jillu fuɗɗoto ko ñande alarba nde balɗe 2 mawya toon to Gabon Angola ha toon to Congo Brazzaville kame Congo Kinshasa ngam ɓeydoyde jokkodiral teskede wonande Chine Russie oɗo saaha koyɗe mumen ne manta e nder Afrique kankone hande oɓe jiiɗa wasde Afrique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garaden kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena